Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiɓe daraɓe Yawpindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subakando ngam yettina ɗon ko sifa e kelle gaddane jayndiji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndiji ɗi. Talata 14 lewru octobre hitande ujunnaje 2025 ko sifa e kelle gaddane jayndiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayndi quotidien le quotidien hoɗno mbaɗiri gardi natal mabɓe kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye alhaali e ñawoji wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum hono mbiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbide caggal nde Khalifa o mo ganduɗa kañum Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum déposé ɗum ko wiyete ko caution ene woni tan gokkutama ɗum ko wiyete ko wellitare kono noon ɓe goni ko e contrôle judiciaire hono no woɗiri gardidi e natal jaynde quotidien le quotidien ko ɗum ko ɓe garti e Pape Mawa Diouf mo ganduɗa kay kañum nen o waɗama condamné 1 mois avec sursis hono no o jayndi nde wiri ɓe gartini kadi kam musidɓe men jayndiyankoɓe e mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias ɗin konguɗi ɗi ganduɗa kay suuti ɗum fewnude ɗum e ɓe ganduɗa kañum men goni laamu ngu hono no wiri jaynde quotidien le quotidien musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e ngal potidal pongal wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum koko yowiti e 10e journée éliminatoire coupe du monde 2026 hono no wiri e jayndi nde ene woni tan Sénégal oɗo saaha joni yiɗi tan ko lawɗinde hono on ɗon qualification muɗum honno jayndi nde e waɗiri jayndi les échos ko hen arti ɓe garti e baɗo teddugal leydi Sénégal ɓe mbite pour wona lawol tataɓiwol ngol ganduɗa kay ko deggondirgol Sénégal ene jeeye e coupe du monde mo ganduɗa kay ne jogori wadde hitande ujunnaje 2025 e 26 hono no wiri jayndi nde donc wadde noon ko pottal pongal wadde hande sa waktuji 19 hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum ko yowiti e on ɗon 10e journée éliminatoire coupe du monde 2026 jayndi nde arti ala haali Aliou Sall ɓe mbi ko caggal nde o juƴƴini toon ko ina tolni e 250 million taw ko caution kanko Aliou Sall e cuddiɗo makko ha kamɓe ɗiɗo kalde ɓe ɓoccitima e nder ɗon wilde nde ganduɗa kay waɗanoma hono no wiri e jayndi nde jayndi ganduɗa kay ko woni jayndi les échos jayndi la tribune kañum arti ala haali Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum caggal nde mbaɗa sous contrôle judiciaire hono no wiri jayndi nde kono ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe la tribune ɓe garti e ko yowiti e ala haali ɗin ɗon dette caché ji ko noon kadi ɓe garti e on ɗon 8 milliards mo ganduɗa kay yaltinanoma fewnu ɗum e ɓe ganduɗa kañum men goni lorinoɓe e ɗin ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay ko hitande e yewtude hono no wiri e jayndi nde ɓe gartine kadi e ɗin ɗon 5 milliards ɗi ganduɗa kay ko ɓen waɗanoɓe détenu won tan les ex détenus ganduɗa kay e foyine muɗum won kala jayndi la tribune namdi ko ɗum labbitina ha laaɓa cer hono no wiri jayndi nde e gardidi e natal muɗum jayinde e ganduɗa kam woni jayinde las quotidien kañum arti ko e on ɗon coup de balai honno ɓe mbi ko coup de balai de Bamba ɓe mbi ko lettino wonde kay oɗo saaha joni koko waɗa interdire ɗum ganduɗa kañum woni ɗin ɗon charretaji hani e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni e joom charioji tawateɗi e nder Boli Dakar Saint-Louis ha tun to Mbour kam e to Kaolack hono no wiri jayinde ganduɗa kay ko kam woni jayinde wiyetede jayinde las quotidien kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ngal potidal ngal ganduɗa ene jogori wonde hande 19 hakkude leydi Sénégal kam e leydi e Mauritanie ɗum koko yowiti e coupe du monde 2026 ɓe mbitan nde ko hojomaji 90 woni ko hedani e leydi Sénégal ngam ɓe mbawa tawtoroyede on ɗon coupe du monde 2026 mo ganduɗa kay ene jogori wadde ton to ganduɗa kay ko woni e dewlaji e dontuɗi Amérique jayndi nde arti e gon seppo mo ganduɗa kay ene anniya yuɓɓinede oɗo aljuma taw noon ko on ɗon mouvement biyeteɗo ño lanka anniyi ɗum yuɓɓinde hono no wiri e jayndi ganduɗa kay ko kam woni jayinde las quotidien e jayinde source a kañum arti ko e alhaali o mo ganduɗa kañum woni Aliou Sall kam e cuddiɗo muɗum e ganduɗa kay mbaɗama placé sous contrôle judiciaire ɗum ko caggal nde ɓe juƴƴini on ɗon caution ko ene tolni e 250 million e koppareji meɗen franc CFA kono ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ngal pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɓe mbitande habrama wonande kay
horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye koko yakata toon to stade Abdoulaye Wade ngam wadde soutenir ɓe ganduɗa kañumen goni e keppungendijo mo leydi Sénégal musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e konngol ɗi ganduɗa kay Barthélémy Dias suuti ɗum fewni ɗum e laamu ngu hono no wiiri jayde ɗe ganduɗa kam woni jayde les échos jayde l'évidence kañum arti ko alhaali gonɗon seppo ganduɗa kay ene tijja ɗo e nder leydi ndi ñande oɗo aljuma garowo ɗum ko caggal nde teska tiiɗalla ko yewti e cogguɗi kuɓɓam ɗam o wayte nder leydi ndi kono ko wiyete ko woyofal ko ɗum jeeyi sababu on ɗon mouvement ñolanka kañum waɗi hanko ɗum ko wiyete ko résistance citoyenne hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde l'évidence wona ɗum ko kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e on ɗon opération mo ganduɗa kay ko yewti e saupoudrage toon to wuro Teddugo Touba ɗen ɗon moyen ngaji ɗi ganduɗa kay yaltinama ngam pompude gonɗon wuro ko yewti e ɗin ɓawɗi hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetede jayde l'évidence jayde rewmi quotidien jayde rewmi quotidien kañum arti koye on ɗon alhaali ɓe mbitande ko blanchiment des capitaux omo ganduɗa kañum woni Aliou Sall kam e cuddide muɗum mbaɗama placé sous contrôle judiciaire ɗum ko caggal nde ɓe joƴƴini on ɗon caution mo ganduɗa kay ko ina tolni e 250 millions koppareje meɗen franc CFA hono ɗum ko musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e on ɗon opération déguerpissement ɗo e lamorgo ngo Dakar caggal ɓe kolliti tan nde wonande ɗin ɗon pusuji kam e ɗin charioji oɗo saaha kay kañumen koko mbaɗa bani woni tan koko katta e nder lamorgo ngo hono no wiiri koko katta e nder yoga e boliji e lamorgo ngo hono no wiiri e jayde nde ganduɗa kay ko woni e jayde wiyetede e jayde rewmi quotidien jayde rewmi sport kañum arti ko e ɓe ganduɗa kañumen goni kippugendijo mo leydi Sénégal ɓe kollitino wonande kay pottiɗal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie hoolejo leydi ndi ene tijja toon to stade maître Abdoulaye Wade ngam wadde soutenir kippugendijo mo leydi Sénégal kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni Cabo Verde ɓe ganduɗa kay waɗi qualifié e coupe du monde 2026 ɓe kollitino ɗum ɗo ko qualification historique wonande kay ndin ɗon leydi ganduɗa kay ko Cabo Verde hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko woni jayde rewmi sport jayde gendire nde Le Soleil kañum arti koye ngal ɗon pottital ngal ganduɗa ene jogori wonde e kikiɗe hande o tanga waktuji 19 hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum koko yewiti e oftodiral coupe du monde 2026 10e journée ɓe kolliti kay wonande ñalawma hande o Sénégal nene woni e mintaji 90 ngam wawde wadde participation muɗum woni qualification muɗum tataɓijo taw ko deggodirɗi ɗum koko yewti e coupe du monde 2026 hono ɓe mbaɗiri ɓe kolliti noon wonande Pape Thiaw kam e jouraji muɗum ene jogui confiance wonande kay e ngal ɗon pottital ɓe gartino kadi e mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ɓe kolliti kay woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye koko yahata toon to stade ngam tawtorede ngal ɗon pottital hono no wiiri jayde gendire nde e jayde Le Soleil jayde point actu sport ko hen arti ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni ko nangodiral tigi rigui woni ko woni hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni jouraji ɗi kam e supporter uji ɗi jouraji ɗi mbaɗi juuɗe mumen e jiifa jaltini ngam wawde wadde sauver ambiance toon to stade to ɗum ko caggal nde teskaɗo yete tiiɗalla cogguli ɗum ko yewti e biyeji ɗi toon to stade maître Abdoulaye Wade ɓe kollito wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni jouraji ɗi kañumen paari ngam nannude juuɗe mumen e posuji yaltinde koppareje ngam wallide ɗen supporter uji leydi Sénégal ha mbawa arde tawtorede ngal ɗon pottital hono no waɗiri jayde ganduɗa kay ko woni jayde point actu kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e Cap Vert mo ganduɗa kay waɗi qualifié lawol muɗum gadani won ɗum koko yewti e coupe du monde 2026 jogoto wadde e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom jayde ganduɗa kam woni jayde sud quotidien arti koye on ɗon qualification coupe du monde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe kolliti wonande kay ala fof ko sohla sowona toɓɓere wotere ko ɗum tan woni ko Sénégal sohli oɗo saaha ngam wawde wadde ɗum qualifié e on ɗon coupe du monde 2026 bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo ono komin kemno robinenade ko sifa yoga e kelle gadane jaydiyeji e leydi Sénégal adi meɗen e robinde jaydiyeji wonata ko janggo so hoggana haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé ko noon kadi eɗen ñagono baro teddugal e leydi Sénégal nde Allah hokkata ɗumen polgu
doggu e dow ɓe ganduɗa kañum goni keppuguendijo mo leydi Mauritanie ha wawa wade qualifié lawol muɗum tataɓiwol taw ko deggodirgol ɗum koko yowiti e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ene jogori wadde coupe du monde 2026 on keɓɗum en direct ton to haalirde moɗon Pindi radio yaduden e desk sport mo Pindi radio. Allah jarama on jarama aadi meɗen e robinet Diadeji ko janggo wonata sawgeno haaji.